kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe hettien koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hannde jaatenen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotaɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon gonɗen joni ko waktu 1:00 ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York, toon to Chicago Houston ɓe jarata oɗo station ko waktu 10 toon to Los Angeles ko 8h kikiɗe habaruji mon e ɗemgal Pulaar. ɗen guiɗoɗe dabbo ko habaruji weeyo ene wayno ko nguleyki nene ɓeydo hewde ɗo e États-Unis ɗum waɗi toon to Colorado to cumu mongo goni toon e nder ladde cumgo ene wayno yettima won gure kewɗe ɗum noon sibabu nde nguleyki toɓoji ɗi kadi walla ƴiwole ene godi ne garde hen wayno ko cumu gongu toon to Colorado oɗo sa joni ɓurti yimɓeɓe doole won gure kewɗe mbiyama oɗo sa joni yo gummo e nokkuji ɗi gonɗe ko wonde fof ne nguleyki ko kontinde kadi température ma monto e kene wona ha 100 degré ɗum woni kamɓe toppiriɓe ko fate weeyo ene continue hande rentinde yimɓeɓe wonde nangue e surtout wasa yarde ndiyam. Siftinɗon hanki ko ñalawma hanki wonno ñalawma nayi lewru juillet tan ujunnaji ɗi e nogas jeegom oɗo ñalawma kadi ko ñalawma peetaɗo wonande toon to Washington wonande laamu ngu ñalawma mbiyata 250 kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi déclaration pour wiide wonde ɓe keeɓi koye mabɓe ɗum noon ummade toon to Angleterre kono ene wayno ko haysinto kanko Donald Trump toɓoji hanki ɗi kadi mo wadde discours nde yino wadde nde ene wayno aroyi caggal mum hedde 11h waali kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en surtout en konguɗi ɗi hutorto jeeyaɓe e sifaji laamu taw ko laamu surtout wayno Russien ko wayno kamɓe Cuba en ɗo ko ɓeɗon goni añɓe États-Unis kanko Donald Trump kewi wonde ko won gueɗe kewɗe mbaɗade kono noon wayno ko États-Unis ni continue hande ɓeydade yarude yesso e lebbi walla kitade garoje kamɓe américain ji maɓe mbawa yettoyade toon to Mars maɓe mbawa kadi wadde gueɗe kewɗe ɓamtare toon to weeyo wawi wonde fof en woni ko kamɓe démocrate men continue yennudem sibabu kanko hoore makko hutorima oɗo ñalawma kadi juwi pour gueɗe ɗe ganduɗa patude e gueɗe makko personnel ko yiiɗi inde makko ɗo haalete en siftinɗon tan ko en hanki kadi kanko Donald Trump postine média social makko billet $100 oɗon billet kadi ne wayno ko signature makko woni hen siftinɗon tan ko ɗeɗo gueɗe fof ko hunde kamɓe démocrate en e kadi hawnaki même hay républicain ji ɗi ganduɗa oɗo station woni modéré ene continue yennudemo kanko Donald Trump toon to suudu représentant walla toon to congrès kadi ne wayno ko kanko gardiɗo congrès on kanko Mike Johnson o wi wonde koye kala nde kamɓe sarɗiyankoɓe ne garta toon to Washington mo waddu ko facture ɗum noon facture mo ganduɗa kanko Donald Trump mo yiiɗi adde toon toon to congrès ɗum facture mo wiyata Save America firti wonde ko woteji garoji kala goto baɗɗo wawi wonde ko ene wayno ko jiɗɗo wodde foof il faut ko arde kayitaji wonde ne holla wonde kañum woɗum ko citoyen leydi ɗum ɗon noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en non seulement démocrate en jaɓani mais woni républicain ji kadi jaɓani ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi kanko Donald Trump wi ko waɗata haydara oɗo proposition adda toon to congrès woto hande ko fate feeto hanki pétroluji kewɗi berlama e guure ɗe foof ɗum noon toon to Chicago tugnade kadi e journal biyete CNBC ene wayno ko avion goto Delta jiwrutonoɗo toon to Chicago hedde 8h jam tugnade pilote ko alimi wonde ko goto e pétroluji fiimo kanko avion ɗon ɗo jiwrutonoɗo tugnade noon ɓe kaali mbi wonde ko ene wayno ko wonno hakkude makko e yettade leydi wonani 100 métre kono noon ene wayno ɓe kanko pilote o nani buɓɓande mawde kono ene wayno ko hay goto gañaki e wonnoɓe avion ɓe hay goto kadi kamɓe pilotaji ɓe jiyani hen caɗele ko wawi wonde fof oɗo ñalla e ñallama dimanche hande technicien ji ko fati e ɗiɗon avion ngaji ɓe mbawi kadi settade mi wonde ko ala fof ko bone avion ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko pétroluji banɗo toon to Chicago kadi ko goto e guure kewɗe États-Unis ɗo ganduɗa en américain ji kolli weltare mumen ɗum noon ko werlaji pétroluji toon to New York kadi e tugnade hande ko yalti toon to CBS News ɓe mbi wonde ko sibabunde feeto hanki ngo jamma hanki ne wayno ko pellodiral kadi waɗi toon tugnade hande ko winda toon ɓe mbi wonde ko yimɓe jeeta to gañima hen ɓeɗon yimɓe jeeta kadi ne waɗi sukaɓe nayo ɗum noon fof ko pellodiral banggal ɗum noon toon to 4 juillet tugnade hande police gon toon walla gardiɗo police ko haali wi wonde oɗo sa joni ɓe kefti jiiti fetel pelluɗo kono ne wayno ko ɓe ha hande taw ɓe dañani fawde jungo e holmo ɓe tuumi kañum hoɗum felli ɗum ɗon donc tugnade hande rapport police ɓe mbi wonde ko ene waɗi cukalel gotel jaarol duuɓi jeeɗiɗi oɗon kañum hoore mum wayno ko fella koyeɗe muɗum ɗiɗi fof ene waɗi cukalel gonngel kadi jaarol duuɓi 12 onne kadi ne wayno fella koye koyngal gonngel kadi jaarol duuɓi 14 kañum hoore mum fella koye dote ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni ala mayde hen kono ene wayno ko ɓeɗo fof wonen nen goni hôpital kono wonen jalti déjà koti galleji men
channel chakitoren ko fati coupe du monde d'abord ko surprise mawdo walla kadi ko kawisa mawdo wonande kadi FIFA ko wadi hande o do nyalam adum non tungnade ko yaltino wayni ko kambe FIFA be ngartiri hono neddo goto joueur américain kanyum horum dokno do carte rouge o don joueur américain non en wayni ko tungnade hande ko yalti CNN o wiete ko kanko wari mako folarin o bologan en wayni ko fa yamiri mo altini garo do en match Amerique mo jogor juude ton to Seattle kanko wari mako mo jouer dum don non tungnade hande FIFA ko wi wonde ko dum do ko gedde de kewdo waddi en wayni ebe mbay toujours jawsade neddo gedde de wadi de en pour waste fawde mudum sanction aji ni kono kontinde jewde dum so tawi watti gede ba non sanction aji mbade akoy wonde fo en wani tuma o do sajun hono kanko Donald Trump en wayni ko kanko noddi hono gardido FIFA pour wide wadde mudum pression bele o do narsire dum do fo kadi en wani ko kambe fédération Amerique topiri ko fati football ebe belti o de décision kono en wayni ko kanko juo haysindo joui en wayni hande no carte makko rouge won ko probation donc kala nde watti gede ba non match garo en wani sanction aji ko pawta makko dum do kadi wonandi mi observatoire ji kewdi dum do kadi gedde noddudu corruption tungnade match ji judi hande kambe Mexico e kambe Angleterre kambe putuno jamen wayno waddo sajuni hono kambe Angleterre be kawi 3-2 dum ko match ko jonjon gasir e match ji baddi hande kambe Brazil en wayno ko Norvège fibe 2-1 non match juno ko 16h nyaloma jango altini en wayno ko Portugal ma fote Espagne na 15h potter ko tonto Dallas kambe États-Unis ma pote Belgique tonto Seattle non ko on match woni kalse do sajuni sibabunde kanko joueur américain kemno do carte rouge carte jamira do art au joue contre Belgique ka dum non ko jang nyande talata dabina ko Argentine ma pote Egypte dum non ko 12h tonto Atlanta talata kadi no wayno ko kambe Suisse ma pote Colombie dum non 16h Vancouver dum non ko tonto Canada sifti don don e wayno ko nyalom hanki o kadi no wayno kambe France be pini Paraguay 1-0 Maroc kadi be pini Canada 3-0 sifti don don ko sapo jegom équipe dino do sa joni donc ngoni ko 8e de finale ki dido match fu ngasi do tan kadi ko équipage jers khabruji men international wayno ko hande tonto Tehran wayno ko kam ngoni ko hande ko Ganes gardino de Iran hono kanko Ayatollah Ali Khamenei adum non tumnade ko anda en wayno ko yimbe hewbe ngari son kal halluji mabbe fu en wayno wado sadio men datato ko pour wattade Amerique e kadi hudde Amerique kudgol Amerique ngol non tumnade hande wona mabbe halobe mbi wonde ko na Amerique ni fu be kudata tan ko Amerique jardibe laamuji di surtout Amerique jar anbe leydi mabbe ko wonde fu en wayno ko tumnade hande journaliste uji taw hay journaliste Amerique jeeton odo sa joni kanko gardido leydi hono bi Ayatollah Khamenei beter mujtaba o yiyaka taw anda ka sore ko Iran woni walla to way woni fu o yalta hande khabruji men international damina hono kanko Benjamin Netanyahu hamnaki altini garodo mo warto Washington mo fotte Donald Trump dum non tungnade kan konguddi hali kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko ala fof cadel gonda hakkunde makko Donald Trump sifti don tan sibabu ne hareji be continue mbada ton to Liban en wayni ko kanko Donald Trump mentini ne wi wonde ko Benjamin Netanyahu ne tido wari sibabu ndi yidi ko bonnude nanondiral gongal hakkunde mabbe Iran ko wonde fof o mo damina mo wardo États-Unis kadi mo fotte Donald Trump khabruji men tonto Senegal tungnade kadi ko winda tonto Seneweb hono to debbo goto biyetedo Fatou Kiné Diakhaté dum non wayni ko e wiide mabbe kadi ko neddo ko bandum kanko président Bachir Diomaye Faye en wayni ko do sa joni wiyama wonde ko kambe Pastef be ceki moy e ligue mo jigino kanko wonno coordinatrice mouvement biyetedo mon cap non wayni ko mouvement national de cadre patriotique jeekoy Pastef tungnade hande ko be kala mbi wonde ko won déclaration ngaji di wadi don déclaration ngaji wal di don halluji wal opinion mo rek dum non kay ko hunde lusindirde e kambe politique mabbe walla gedde de foti wadde bureau gedde de foti wadde liggey taw ko liggey notside ko fati Pastef dum do fo wadi ko hullude wonde o do sa joni ure nan beydo continue wonde hakkunde kanko Bachir Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko sibabun dido mouvement fof hareji gonton gato laamu yimbe Pastef nen continue démission wal seket tonto Pastef kadi kala yimbe be ganda jottindirbe Bachir Diomaye Faye nen continue set khabruji men international hande tonto Mauritanie tunade kadi communiqué jaltu ton mi gummido tonto direction générale sécurité nationale sécurité tonto Nouakchott wala direction régionale sécurité Nouakchott bangi hirnanki on kambe police be mbadi rapport en dum non ko jabade gede de ganda be bi Iran en takibe odo sa joni Iran non ko mouvement mo ganda to prid ko fate habde kala ko fate esclavage no tonto Mauritanie tunade be kalibe bi wonde ko Iran takibe ko en dum non ko hundinde de wadani en wayni ko kambe police gonno tonto tribunal en wayni ko be gonno ko hadde yimbe wonno
wonnoɓe toon ene ɓeɗon seppoɓe nan e wiide makko kamɓe ardi kamɓe waɗɓe oɗo communiqué e wiide maɓe wonde ko ɓeɗo seppannoɓe foof anni mumen ko hadde liggueyaji baɗɗeteɗon toon to tribunal wadde ɗum noon e wiide maɓe kadi ne wayno ko ɓeɗon seppoɓe kadi dajire wadde toon to tribunal to e saraji muɗum kadi dame naatite noon tribunal ɗum ne wayno hutorede ko ɗum waɗi kamɓe police ɗum noon hadde ɓe mbi wiide maɓe kamɓe police ji wonno toon ɗi hadde biram da abeydi kañum horum arde toon to tribunal ene wayno ɓe puɗɗi waddude yimɓe ɓeɗo pour ɓe puɗɗi werlade bombuji maɓɓe walla ɗumɗoji grenade uji maɓɓe lacrymogène tugnade maɓɓe kono ɓe kalinde ɓe mbi kadi ko donc nde biram da abeydi ari nde taw déjà ɓe puɗɗima werlade ɗum ɗon e wiide maɓɓe kadi ene wayno ko kamɓe police rende ɓe nokkuji walla ƴewde kisal to wawi won ɗum ɗo kadi ko liggueyaji police e ɗum noon kadi ko liggueyaji police kadi ko rende ko ɗum woni liggey muɗum ko ɗum kadi yamira yewat ɗum noon kadi ne wayno ko ɗum ala fo sikkitare wonde hen e wiide maɓɓe kadi ne wayno ko kisal ene ƴewede ene foti waɗede garantie e ɗum noon kisal kadi so wodani ɗum ene wayno ko justice wawa wodde e kadi service aji public mbawɗe woni foof mbawa dañde renede pour kadi kadi ene wayno ko citoyen ji foof mbawa kisal citoyen ji foof wawa waɗede garantie kono noon ene wayno ko banggue maɓɓe kamɓe organisation iraɓe nder koɓe kaali kamɓe version mojjida e ɗum ɗon e wiide maɓɓe kadi ɓe mbi wonde ko kamɓe police ene wayno ko police wonnoɓe toon ɓe ene wayno ɓe jani koye kala dental ɗo wonno toon ɗum noon dental ngal ɗo wawi wonde foof e kadi ɓe kutori oɗon saaji ko grenade uji maɓɓe lacrymogène e grenade uji goɗɗi kadi grenade goɗɗi kadi ene wayno kaɗo grenade goɗɗi kadi ene wayno ene wayno ko curki goni kadi bawɗi wadde hangde ndiyam ko wawi wonde foof ene wayno organisation wi wonde ko ene wayno ko président muɗum Biram da Abeydi e kañum e joom suudu mum Layla Hammadi ene wayno ko kañumen pirani ko matrakuji ene wayno kadi ene wayno e wiide maɓɓe kadi ira kañum hoore mum wi wonde ko ene wayno on officier kañum hoore mum fompi hunde e yeeso kanko Layla Hammadi ɗum noon ko joom suudu Biram da Abeydi e kono ene wayno kadi ko fompi ko kadi ko hunde wonnode buute ko wawi wonde fof organisation ira kañum hoore mum continue wiide wonde ko Biram da Abeydi ay sibabunde ngal ɗon pigal kañum hoore mum ene wayno ko faɗɗinoma toon e kono kadi yimɓe kadi militant ji kewɗi kadi jeeyaɓe e ira sibabunde fitinaji sibabunde doole kamɓe policier ji ɓe garde mumen e kadi rendude toon walla seppu ɗeɗon caɗele fof ari ko caggal alhamis ɓen ɗo yiyama toon to tribunal hono kamɓe ɗiɗo député ji ɗiɗi hono kanko Mariam Cheikh Dieng e kanko Gamou Achour ɓeɗo ko député ji nanggaɗi ene taka wonde kañum koyemen kaali haalluji bonɗi potani hutorade kuccindiɗoɓe e gardiɗo leydi Mauritanie hono kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani donc tumnade ene wayno ko waɗi toon ñande alhamis nde hono kamɓe parquet ɗum noon tribunal procureur uji laamu ɓe mbi wonde koyeɓe pawi ɓeɗo henno ko yon coke duuɓi joyyi e ɗum noon kadi ene wayno ko so cokama duuɓi joyyi kadi ene wayno kala ko droit ji mumen civil ɗum noon ko yo nattu wonde député ji ɗum ɗon noon ko ɗum woni défense ñande hen kamɓe avocat ji wonnoɓe toon ɗum noon défendoɓe ɓeɗo ɗiɗi kañumen koye men e wayno boycoti séance ɗum noon e wiide maɓɓe kadi ɗum ɗo waɗi ɓe yalti boycode séance o yaltudeɓe surtout e tribunal ayi ko kamɓe koye maɓɓe ko wullitade e haltude wonde won gueɗe ɗe tribunal walla ñaawoɓe wonɓe toon to Mauritanie mbaɗata ɗum ɗo ko gueɗe ɗe potani wonde e ɗum noon kadi ne wayno ko oɗo saaha joni ɗum waɗi tension ngaji nen ɓeydi hewde toon surtout hakkude kamɓe laamu go e kamɓe kadi opposition surtout wonde ɗiɗo député ji ɗiɗi ɗumnade hande initiative news Mauritanie ɓe mbi wonde ko ɗiɗo député ji ko député ji kadi jeeyaɓe ira ko wawi won fof eɓene nangga oɗo saaha joni ɓene coka e woni ko ñawore maɓɓe nde sibabunde no député ji sibabunde no avocat ji ɗi mbirni ene wayno ko enen ɓeydi addude tension ngaji hakkude kamɓe laamu go e kamɓe kadi opposition. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji kabaruji jamma hannde jaten hen koye dendi Ama Touré e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international